Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To mi so'owake ɗo tambiyeteten min Suleiman ni jawo daga Lagos. Fulɓe Fulako kamano giɗum ɗum video daga Kenya alasara a warki hande ɗum ɗo nder groupe ji ɓe eni en fulɓe meɗen bandiraɓe meɗen fulɓe ladde fulɓe durayɓe ɓe jahay mauludi daga Baballa ɓe jahay Sadu Bode ɓe jahi Bode maulidi ɓe janani ɗan sande vigilante nangoyɓe ndare iri wulaƙanci ɗum ɓe gaɗante wallahi ɓe na ɓe wuyɓe wallahi Allah na ɓe wuyɓe maulidi ɓe jetta ɗum ɗum waɗata ni joni Kenya de jummare daga alhamis warki juma'a maulidi nder maulidi gonɗen ko to ɓe jahay maulidi daga ɗo Baballa nder jihar Kwara yaki Bode ɓe jahay maulidi ɗum zagaye to ɓe nangowama iɓe police headquarter joni ɗum Ilori ɓe tun ɓe ndufa dare no ɓe jaɓirte dare no ɓe gaɗirante wulaƙanci dare tsongoma ɗum fulɓe meɗen to giɗa fu nagge wara to giɗa fu dottijo wara sukayel ware hantara ɗum fulɓe gaɗante to police to ɗan banga en ɗum fu en enen nden wuyɓe meɗen ɗo kadi en joɗoɗen jam en ɗo kabda e wuyɓe kamma sukaɓe men kullum ɗum waray inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil اللهم كفينا بما شئت اللهم كفينا بما شئت Allah jomirawo hokka en jonde jam fulɓe Fulako ɗum ɓadake ɗum gab ɗum waɗa ko waɗanki fulɓe Nigeria bo no ɗum waɗani fulɓe Burkina Faso nyande en gab ɗum waɗana fulɓe meɗen ɓe Nigeria bo no ɗum waɗani fulɓe Burkina Faso nyande ɗen ɗa balɗe gutiɗe ɗum nandi on gino ɗum waɗano fulɓe Burkina Faso nyande ko to ɗum wari waruki ɗum waray debbo mo reedi ɓingel dimagel Kenya ngel nani ngel ɗum rimi dande ngel ɗum taƴani wuduyel ngel ɗum taƴana wuduyel kowa ɗum wara e debbo e gorko kowa ɗum waray ɗum waɗi non fa Burkina Faso ƴeguki o sojajo to e ɗum huushi na fata gaɗaymi gaɗe munyal na fata gaɗaymi amman ɗum nandi e ɗum huushi ɗum wa'ay non Nigeria hande fulɓe meɗen ndano no shoƴƴiɗen wuyɓe men kullum nden kamma en kaɗama jonde jam en gartirama kab en fu en laaɓa to Allah hoyni. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Nana lambaji ɗi godi amfani wallahi nanɗa mi waɗu posting majjum jafe useni mi waɗu posting majjum TikTok wuli ɗum a fami wallahi mi waɗi posting majjum raɗum ɗum bidiyo ɗum goɗɗum tashi hankali goɗɗo fulɓe non ɓe pa'i maulidi ɓe nanga wallahi mimma